ko woddo est-ce qu'on a kam ngardo wujji kon horo min kam mbiɗa andi kam gertoɗam ɗe kam mi nden ɗum sira ala war kana kalli gujjega gertoɗo ɗo fonno ɗo rawan bulldog rawa fonno mi hadro eyyi ɗiɗon dawa ɗiɗon hunnude meppe ɗe ɗi dawa tout ko ɗi gujji susna ɗum sinon ndiyam taw ka debbo kay nafo wonne siwan ɗum ɗo yara debbo kaari kam suutima kam yeehi bay toñje debbo miɗen baldata walla ko fettudem holon ɗon debbo kaari aya wiide hormade sa andi de o seeri ɗum a tinani sa andi a wawna komi ceerɗo ɗum yeehi haaju mum hankkadi ɗum joni min ko debbo goɗɗo ƴeewa amma serde kam a fonno ƴeewde assira kam a dañi debbo goɗɗo ɓuuri sirde mami assir a dañi walla mami assir holɓe daña mami dañ wonto matimi tan wonto matiɗa ami haalama kewi ɗo hanki de sehil am jeena wayri ɗo sehil ma arde sehil muɗum o yi sehil makko tan kadi o jariba omo siwan ɗum kosami en on jagguiri mum daba en o wita kanko ono idrissa joni deuxiéme femme an neɗɗo yo jogo sutura o min kada ƴiijam neɗɗo yo jogo sutura e hoore mum fof ɓuuri won nafik debbo wiya korka nangu hunuko ma yo koyɗe ma koor juuɗe ma hoore hunuko ma hoore mana anda ɓuuri bonde fof ko hunuko kono annde neɗɗo jeeyi hunuko ne jeeya hen gotal kala sa an kaldemi sa aɗa seeda debbo ma sababu konɗo gandanɗa hoorema ɗirani pasade eɓe ay ko kalta ko an yiyani an yiyani jeenab manda sel makko wala jeynab accinam gueɗɗon kanko bardude jeynab ko seli ɗum ko bondu inde min meeɗa bardude ɓeena ɓo ganduɗa ko sortoye galle jeenande ko min gam mbiɗa fayni est ce que jeynab kanko mbiyata jeynab est ce que wona gujjini ko on wona gujju ko jaaho koyne makko deeƴani non tan sorte sur gorko lewru gorko naata tan yarta tan naata galle est ce que wujjira so ari ɗo foti arde ɗo est ce que wujjira est ce que wujjira saabu ñew arɗo ane yiitan omo lemmo tan omo lemto pour gaw lemata yo wujji fof na bakal neɗɗo jeenab ala jinnaɓal konko ala jinnaɓe ko haajuma ana jogi jiɗi neɗɗo yo joɗoɗe saɗa koyɗo yummum walla wina koppi manɗa manda ni wallahi ɓuri sirde ay yumma sohlimama nulma enen a gorko moƴƴo ara tawmaɗo resma wallahi o konko waɗa kam serse eyyi jour wo to kam nobbiɗo juuɗe o on jour ko waɗa konko nobbi kam o haalanima o wi kam mbiɗa nomma momi juge a coupe aɗa wawi fende kam moɗɗo kappeno ɗum noon ñanden ɗo okay salte an sa bardane jeynab kalana ɗum yiddema jeynab bardane ma nde winuma ala ɗo tan mbiɗa ko humtoɗa ko ɗo yo fatmi haalanma eyyi onon kewi haala jeynab jiiɗa ɗum ɗo ni jeynab ga wondi ko ala ɓerde ni saka barde walla ɗum ɗo yo yaw jogo ɓerde ɗum kaldane makko ni yi allah tan ƴewra ko naawo debbo ko naawo noon debbo wona boɗeje laccir jillodiri e kosam noon tan ko naawo debbo ko naawo sa yi ɗum no wayni tan anda ko debbo min oɗo ƴeltode ndewon mbaɗoɗo hankkadi mi serti hen somi ummima e nawol paami ko ɓaleejo debbo boɗe no walli noon an gonma deuxiéme femme yiiɗa paɗa ayo hala boy an ayo to jiiɗa ɗum on wonde naafiji kanko bunni matala men konko gallo natte kanko de joni korka ko ari ko tinani ɗum ayi ɗo de kam korko yimɓe ngu foto ustoy konko noon ɓeydi ko remdi ko de bonni matala wallahi o ko mbaba tugal salaire hamoud joni ala hiɗɗi sona ɗanade ɗuɗo sowru a joni no ɓatten hokkuma sphére mi ɗanode seeɗa ƴeewa seeɗa min somi ɗanima quelque heure mbaɗa ɗum ɗo tan e foftirgue joni aɗa wawi ɗanade min joɗoɗo a ɓooya seeɗa appa ɗon no mbatten ko hande koni ɓuyi ɓesgari may mbaɗɓe golle min kam bo somi ɗo tan jimi habbo tan goto tan tami min ko jaasi nan nder somi ɓurti tuba ala ɗum no wata taƴƴuma korko gonɗo accum taƴ koor a nanga tan piyon ɗum kam nan ƴewen kaani cokkanen mo kaani kay ha wuli jaw cokkanen ɓe kaani kay kaani de joni haɓe ɗana tan après min wona e rende ɗo guertoɗe ɗen wonde ɗum ɗo so ɓooyi noon ganda noon kono finde somi findinima ande ana metti findini a findinan tan aɗa metti finde bagage o kam hankadi won mbawa ɗum nattinde a fota nattinde ɓuuri siide oɗo gaz accuɗo ran ɗum hay goto suusa naw ɗum ɗo hanki
neɗɗo so neɗɗo andi ɗano ɗum jogori hejjade foti hufde huno mum a par a wata huno ma ɗon maaro en walla ɗum ɗo en pour gila wadde ɗum jam eyyi ko noon tan ɓurta sa moɗi wiya chaque occasion korka mo boni eyyi ɗum bonnata korka Pullo. Pullo. Pullo walla tosti. Pullo wonɗo Giɗɗa. a police police Ala. Kam goji. aw Giɗɗa. a wujji On darraɓe sohla. no Lesa dano.